ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر وإني يا كريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باو ينجتي جاومراو سبحانه وتعالى انتوكتين بوادو صلاة النبي من محمد صلى الله عليه وسلم عندنا دفتر من الأصول الثلاثة عندنا ها واتو ويتكدي الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب والدليل قوله تعالى لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون نعم عندنا هادو هدفتر من أصول الصلاة سينوي ويكا دي الثالثة واتو مسألة تتبع ويكي إنو أران مندو واتو بيادة ما أندنو واتو أصلي جيني باو ويوتي إني أصلي جيني دو ولوريو وي أندو دون واتو مسألة جيبو masalaji botati bi adama o anda to kanyum en limtino masalaji didi jotta do masala wato tatabre man masala tataba o yata kadi anna man ata ar rasula en jangi dum no kam o wi andu man anna man ata ar rasula andu ko moy do wani nulado alla wa wahada la o woditini alla ko moy do wani annabojo alla do wan go annabojo alla do dum chaddum derirabe sakon daragare duniyaru do be biya goddo annabijo sallallahu alaihi wasallam wi annabijo wadai ajema goddo halko a watta do wari asunna annabijo na o yida nanugo ta waddun mo annabijo wadi kana o yida o ya inna ma bannin min fini min tawi ya garwa bannin min tawi modi be do wada modi be be latata kambe on wato hujja hujja gam qala la qala rasul modi bo latata kanko man o hujja hamodi bomara daraja do sinato o tokki ko annabijo sallallahu alaihi wasallam waddi to o wi kadi anna man ata ar rasul andu ko moy do wani nulado alla wa wahada la o woditini alla o wadi alla bo goto kanko tan deweteedo be gonga la yajuzu la udaganta goddo o muwalatu hennago yidago man hada la on lettudo alla ay yeddudo alla wa rasulahu e nulado mum to ni bi adama o do wani annabojo alla be gonga o woditini alla bo goto tan kanko tan deweteedo denka wakkati man to o labiya dedei ko o wadata ko wiyata man do daganta mo yidugo goddo mo yida alla be nulado mum walau kana ko goddo o man lati akraba burdo badago garibin badangal ko goddo man baditi mono baditi tamo fu ay ko goddo man baba mako to baba mako man yida alla yidanu lado alla daganta mu umara yide je baba man walakin se kai daganan mu odo wana baba man onanana dum ha masalaji duniyaru o enda dum gam babirawo ko goddo man dadirawo mako to umran mo hunde wodai o jabata ko ko goddo man dum bingel mako ko goddo man dum bandiko mako kanyum o hujjorta be aya jotta o wi wadalilu hujjana dum hala mere qawlu kongol Allah ta'ala bangido la tajidu atawata qauman himbe atawata ni himbe yu'minuna billahi be don nuddini be Allah be gonga ni
wal yawmil akhir be do nuddini bo nyalo mare ragare be gonga be andi dargal lo wadan be gonga se atawa be yuwa duna be man do be do ngidi man haddallaha on lettudo Allah ben lettube Allah wa rasulahu enulado mum goddo ni atawata modo nuddini Allah be gonga ni be nyalo mare ragarere den atawa odo henni odo yidi goddo on lettudo Allah be nulado mum walau kanu ko be man be lati abaahum babirabe mabbe ko babirabe mabbe to hala dina hauti be hala dina kanka wiete aran baba wona les e do man do filan ngam sahabo en wodi mo fotti be baba mum ha konu nesi barugo baba mum ngam kambe kam na goddo be tokkata inna madum gonga sahabo jo fotti be baba mum nesi barugo baba mum kanko jullo baba mako silmai goddo bo fotti wato be bingel mum babu bakar siddiq o lari bingel mako nyukkimo bingel mande silmi wi mi lari ma mi acci ma o wi wallahi min mi lari ma mi dabbiti ma ha mi barama mi ebay ma bingel mako o burni yide Allah be nulado mum do yide bingel man ko bandirawo Umar bo lari no bi bappa mum lari no derdirawo mum Ali bo lari wato bappa en mako derdirabe mako cousin en ko nandi e man o mari yoga mabbe yoga bo wato doggi Allah wi kadi to imana ku nasti a goddo ban wato goto der wato sahabo en Abdullah ibn Ubay Salul odo mari bingel mako wiyete Abdullah ro muminijo kanko bo o nafikijo o hore nafiki na ummatore den nabijo yeyi konudo warta baba mako Abdullah ibn Ubay ibn Salul hore nafiki na ummatore o wito min lorti Madina la nukhrijanna la azu minha al azal o wi min wurtinan teddube do min wartirabe be lestube odo nufa annabijo be sahabo en mum o wi to hoti Madina do ni to be koti be fartan annabijo be sahabo en do be billini be ma Madina do be billini be o jullo bo dei o wiyata kalimol munkaram min al qawli do nde o nani bannin kanko Abdullah ha nastu go Madina man o borti kafayi o nangi babirawo mako man o wi se baba mako yeccamo moy on teddudo moy on toskudo kanko be annabijo woni wonata be baba mako be gongo wonata o wi se wato o itta baba mako man hore annabijo sallallahu alaihi wasallam nani alaman kanko bo o wi se to annabijo interveni ngam ta annabijo awtamo be kallungal kugal baba mako man kankam ko o muminijo wato annabijo de nani annabijo yi be yeccamo o acca baba mako ta o fe'ana baba mako o yofa baba mako o yofi baba mako o acci baba mako ngam dalila intervention annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam to annabijo hollimo o munya o wada munyal be man fu wato o hollini kanko kam yide annabojo Allah be yide Allah buranan mo yide baba mako to haddo aya do yidi hollugo en no ayidiri goddo fu yide Allah be nulado do wona dona hewiya ye bernde ma bura yide goddo man to o tokki vodayni a tokkantamo bingel ma to tokki voday a tokkintamo baba ma to tokki voday a tokkintamo dada ma to tokki voday a tokkintamo derdirawo ma to tokki voday a tokkintamo na be wi a honnamo a endatamo la innama keferaku mako man do to do wada do a falatamo babi koy jotta atawa bingel on o yida shirku dada mako hosamo yara mo amal buden se arena horema bingel to hebay gorko wadi dubi no gas e joy o ya wodi ko woni ha banduma na mere yara mo amal buden ha mal dampara en to o sali dada go hudamo ya waddina mo lekkiji se o yiwa se o wuja se o shurna na hersum do na mako to dodo to o waddini ma shirki yad bannindo ta wadudum ta yaru bindi man ta wuju lekki man ta surnu ta wadu kujeji bile ta wadu kujeji take man ngam ko o waddini ma do Allah be nulado yidadum to kanyum o wi kadi walau kanu ko be man lati abaahum babirabe mabbe be jabata ko aw abnaahum ko bibbe mabbe ko dum andi yide bingel satan yide bingel wadete bingel estama
hawa na kujeji ya hainga mado ilimu. Oye tawaduni, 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 tawanu waineni, tawadunu, wadindira mabe himbe. Tonden kamko bingel mabo, ato kantarum, au ikwana umko derdira be mabe. Wato derdira umato, uonai be dina, uonata be mako. Olati yo goto shirkuji, ato kantamu wa shirkuji mako man ahadamu, arentinamu. Ama hadatama endugomo, hadatama wato, to'o dakbitiri mahunde du masala di dunia onkuda. Ama masala di lahira shirkiyat dokam ato kantamu. Au ashiratahum ko bandira be makbe. Wato goto man ko bandira oma, ta asufta kadalku, kefera kuman gam o bandiko ma, awiya ha wala bandira oma do julo. Wadata, goto bandira oma o kefero, malima o shirkijo, malima o goto bude, ahosamo, aburnamo do mumini jo do julo, bandin mando, tawada alla rentini sahabo en, innama mo bandira oma hakikatan kam, mumini jo goto alla goto dina do. Wato dina ma do urinte ko dume, dina ma do urinte babama, urinte dadama, urinte bingel ma, urinte sobajo ma, urinte debbo ma, urinte bandirawo ma, ko mallum joma dina ma do urin ma, ko mallum do na atokan mo ko wifu, yende to osoli dina o mallum joma ni awala wato tokugo mo. Mazhaba yende mazhaba man tumbe, nga fiti unde, nga luti sharia ni ahosata ko mazhaba man fi, fiti. Ngam yide alla be nulado do, kanjum on handinte do luturum yideji. Alla wika di ulaika ben. To bi adama man olati imana ko do tabiti ya berne mako bayen wi kataba jawmirawo windi kataba jawmirawo farlidini fi qulubihimu ha berde mabbe al imana nuddinki waabe bayen tindini do kam alla wadi imana ko berde mabbe wa ayyadum jawmirawo do wallita be bo biruhin be ballal minudi gato mako wa ayyadum to aidi o do sembidina be biruhin be jibril ballal to mako do jibril waran wallita be akonu to aidi bo biruhin be imanaku o kam pat modi be tafsiru o ki tafsiru man ndego modi be to hokki tafsiru afata ya dara do tafsiru wato wore man non pat man dum jodan ha nokure tafsiru man to aidi awadda wore man non he'an to aidi bo awadda qawluji man tati to aidi awadda qawluji man ko dum sappo e didi ban imamul qurtubi rahimahullah do wari adda suratul mudaffir o yata wasiyabaka fatahhiru o yi wasiyabaka do dum limsema o lori o yi wasiyabaka dum bernema o lori o yi wasiyabaka dum kudema wato o waddi mana siyabaka siyabaka do buri mana fere fere sappo e gelle to gamman imbe tafsiru do ya bandin kadi wayudkhiluhum jawmira o do naftina be jannatin aljannaji alanharu chofi tajri do dogga min taati ya hibgo e les aljanna ma les duburu aljanna man chofol kosam chofol giya chofol wato e njumri chofol ndiyam man non khalidina be hoddirina ma duma go fiya ar aljanna man radiyallahu anhum alla yerdibe waradu an kambe bo be jabi be ngerdi jawmirawo subhanahu wa ta'ala alla yerdini be kambe bo be ngadi de dey ko be ngerdinta alla man ulaika hizbullah allawi wadobe banin wabe banin kambe wiete lawale allah kambe wiete jamare allah kambe wiete himbe allah ala inna hizballah andu lawale allah andu jamare allah andu himbe allah humul muflihuna kambe wiete tinibe kambe wiete reisi kambe wiete dadi ko ndey goddo to allah o jogi allah goto o dadi ko ndey to goddo do jogi shirku bile bile takke takke sura sura urna urna ragare man pat hunde man lortan do mako to o wari mawi go sebe mabbamo shirki yaddi man jo o wadi go pat warta do mako mallima dum dogga dum ya bingel mako malli dum ya hatta hata nirabe jogudo allah goto do wato kanko do otini o wasmititta o hultorta ngam o andi o do mari alla goto man o do wadi dum abernde mako to wonbe be alla do yide alla goto woni ha mabbe yide kuje fere wala mabbe yide lawru wala mabbe yide sheewujo wala ha mabbe yide bile bile takke takke surne surne do dum wala ha mabbe
to Allah wi beedo do lawale Allah wonbe pur labdum baayatindindo humul muflihuna kambe on wiyete tinibe to kanyum o wi kadi o sharinan menado modi bowi hala hollugo ni bi adama tawato o jogita gaen Allah yide o ya ayu allazina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya Allah wi ya onon jiabe am nuddinbe ta jogite yahuda be nasara kambe do be yidi dirabe mu ta jogutu kefero geddo Allah mo yida Allah be nulado mu ta wadu kanko do o aliema ado yidi mo be mako on nyamdata be mako on yardata be mako on wujjata be mako on zambata be mako on njeniditta be mako on danyata bikoi ayida be kambe man do a nyoa julbe a torra julbe an ka andi kitinan heferbe man do julbe lawi mumini en wadata banin ta jogite yahuda be nasara do kambe on wadata sali to be yimani be mabbe a nyamata be mabbe a yarata be mabbe a wanchata be mabbe on yewta on jala on nyoa julbe a fefta sirri julbe a mabbe lawi tanga de banin ba'du mawliya ubad yoga heenini rajum yoga tanga de banin wa may yatawallahu minkum ko moy hetini be hibgo e mon ko moy yidi be yaran be mabbe giyaman jeni dan be mabbe wujji dan be mabbe zambi dan be mabbe nyaman julbe nedda ku be mabbe nyoan julbe wonay der jamare julbe do be mabbe fa innahu minkum den ka goddo do o wonan der mabbe o kefero kanko wonan der kefera ku babbe woni be heferbe man do wala nafuda ona kanko do inde non o jullodo kambe on o yidi o yida julbe sani mako patbe heferbe do Allah wi den kam odon der mabbe inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin Allah yo o handata himbe butilibe tonyobe naskumum be shirku tonyobe nafsumum ni be yidugo yahuda be nasara urani yide de o yidi di julbe marbe imanaku Allah wi den kam beedo do Allah handata be kambe sufti yangada kambe sufti majjere be koje mabbe wa qala subhanahu wa ta'ala ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul ladzina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kufara awliya allawi ya'unun jiyabe yamnudinbe ta jogite ni ben jogititbe dinamon dum ganche dum gancho dum sarge dum fijo ta jogutu goddo mo jogata dinamado dum fijirde be jance e bo be man do kambe wiete himbe defte yahuda be nasara ko arti mon kambe wiete heferbe on jogita be on do yidi be a andi o yida dinama o janca dinama o huda dinama o busta dinama nden kanko a yidata a jogititta wadita sanima Allah hadi mumijo wita wadu banin wattaqullaha onon mumini'en kule Allah in kuntum mu'minina ton lati on nuddinbe kule Allah tanga de banin ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aba'akum allawi yaunon jeyabe am nuddinbe ta jogite hatta babirabe mon fu wa ikhwanakum e derdirabe mon awliya kambe do be heeninirabe be yididirabe mon inistahabul kufra to kambe man be yiditini keferaku be yidi keferaku alal imani do nuddinki to ni be yidi keferaku do imanaku saro maman sobajo maman wato bandirawo maman shirku won o yidi ba hande kam na sey kefero to ado mari sobajo sey malbuden jotta bile bile aya sare ma ko tawa takke takke bile bile surne surne wato jotto wiyama namere sey dilla mal wayne on dilla ho sere o tappa o lara o do do kanko fu ona sana yahuda be nasara ngam dum kuje kefera ko wata Allah wi kadi to aro mari debbo o yidi malbuden de weti pat mallum aro mari sobirawo o yidi de weti fu shirku aro mari babirawo ko dadirawo de weti pat shirku to mallima adon mari wato bandirawo man o kefero non o julata man kambe man do toni be feinan dina be subi kefera ku mabbe do imanaku Allah wi kambe do tata wato jogitirebe be yididirabe mon wa may yatawallahu minkum ko moy hetini be yidibe fa ulaika humuz zalimun wa be bannin man kambe wete tonyibe
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم ويبلي توني بابي رابي من لاتي بيبي من لاتي ديري رابي من لاتي تيري رابي من كمبي ويتي روبي من لاتي باندي رابي من لاتي انجاودي دي اون كاسي دي اون كاوتي اون مفتي e choggungu on don kultora burago chogguman e nokkuje wato bimana chalaje on don gerdi salaje man kanjum man do burata yidego ermon faago e alla be nulado mum e tidugo huwalaol alla wato toni debbo ma burinte dina baba ma burinte dina dada ma burinte dina so bajo ma burinte dina cede ma do burinte dina na jotta banin goddo to do mari cede do cede ma ko do dum aljanna ma ko tabe waza mo kanko na o alaji kanko na o ardido kanko na o responsable cede ma ko do o do yakko moy fotay wolwana mo kanko bo o fotay be yeccha mo aybe ma ko na kanko o tablo to alla wi to ni cede de bibi adama moftido kanjum man do burata yidego herma ko dinanta alla be nulado mallima kuje ma ko mari garantiji cogguji man mallima sare ma ado yidinde buran dina alla be wato annabi jo sallallahu alaihi wasallam mallima alla wi yawgo huwa halawol alla cede ma man do sare ma man do burinte huugo halawol alla do ka wangi ha men atawa goddo o hosa kugal dina do o huwa million re kugal dunyo o huwa million temere a fotaya wolwinamo yidi hollugo kugal dunya do o buri yidugo dinanta kugal lahira a fotay bo a wolwa o wiya jawdi mako na'am a famisike alla wi toni jawdi man kanjum burata yidego ha nafsuma dinanta huugo be cede man halawol alla alla wi den kam fata rabbasu njode deite rene hatta yati allah bi amri ha alla wadda fimum jodu be jawdima jodu be deboma jodu be bingelma jodu be sobajoma jodu asare ma vila ha alla wadda umurore mako malli o hosa jawdiman o timmina malli debbo man maya malli bingel man warta hunde fere malli sobajo man on bonda alla ni waddan ko hollinte hunde de a suftidum do dina alla do alla be nulado mum do hunde man de nafatama alla wi fata rabbasu hedite jode rene hatta yati allah ha alla wadda bi amri fi mako filan en do iya hande goddo to be wolwini mo hala dina o sala kanko kam debbo mako bingel mako bandirawo mako ragare man warta o tawa o huwi kugal banza mere o majjini cede do be man do mere be traisa mo ragare man debbo man ma traise bingel man traise sobajo ma man traise bandiko ma man traise sare man de hida alla wi kadi hatta yati allah bi amri ha alla wadda fimum wallahu la yahdi alqawmal fasikin alla o handata himbe lati losti be a umre umroje mako ay himbe lati fasikien to ngamani wonugo banindo dum fasikare dum aya suratul bara do tawide en jangata derrabe tawido nyaadi kanyum himbe yida anu nana halaji do na halaji amon tawhid kanyum ay himbe yida hala tawhid ngam to ado jangina tawido hala man nyaadi abondan be himbe to kanyum o wi kadi kat kanat lakum uswatun hasanatun fi ibrahim alla wi holla en misal na hande dum fuddi o wi kat kanat lakum haqiqa latini mon uswatun jattagal hasanatun boddo fi ibrahima ibrahim wallazina ma'ahu e ben nuddin be hautade ibrahim man tokkube mo isqalu liqaumihim nan wakati ibrahim man be tokki mo do be mbi himbe mabbe inna no minin min ibrahim be himbe am bura'u min barridinabe min kumi gwemon ibrahim wi mi barridini gwema babam babama ko wi mi barridini gwema dedei ko a huwata sirkudo rewugo labbi wadugo namrudu kanko on alla
labbi jido e nde wadi min Ibrahim mi wonay be ton min kumib goe mon wa min ma tabuduna min dunillah e dede ko nde woton ga en Allah min Ibrahim mi wonay be mon sam mi barridini kefera ku mon onon man be labbi di on rewata kafarna bikum min kufrani mon min saliko on tokki do wabada bainana balde mi saliko kam na wangi hakunde am min Ibrahim be himbe am wa bainakum e hakunde mon onon be labbi mon al adawatu konnagu ko ndeitu awari a feini layaji go a feini boude en go a feini sirobe go a feini takke takke bile bile surna surna habba habba go konnagu hakunde ma be himbe man wangan wangan Ibrahim oy wabada bainana wa bainakumul adawatu konnagu konnagu wangi yakunde am min be mon wal baba ingay ngay tiral ase himbe gobe honnete be wanyete be yidata manga yida hala la yaru be yidata manga ma yida hala wato shirku ayida hala tappa tappa lara lara bile bile bidiyaji mabbe ayida den kambe honnete oyi abadan do man do konnagu tabitigu ta atama be accan be accata be do honnima be do turti hatta tu'minu billah min ma mi do wanyi mon ba on wanyam Ibrahim wi mi andi ko mi wiata mon on wanyatam Ibrahim wi to min ma mi do wanyi mon mi accata wanyu go mon rewu go mon labbi be keferaku be shirku mon do hatta ngayaman ha tu'minu billahi wa adahu seto nuddini be jawmirawo fere mum goto bani Ibrahim wadi be himbe mum kadi o wi kadi nden kam yidugo wato on lettudo Allah be wato nulado mum wadugo do man ha bernde mum to don yide Allah be yide nulado ha bernde bi adama bawo man o yidan go kujeji limtaadi do nden kam bernde mako man yide Allah katampunde to yide Allah tampiya goddo bo wala garanti o wi nden kam wonaini der hakkilo be wiata bi adama o do mari hakkilo ni o wada hunde nde bi adama mo yidi wanyata jotta do yidi debbo ni ko debbo man yida chorok a warata ado yidi gorko man ni ko gorko man yida chorok a warata himbe yide kam wi a yidamo to a yidi goddo do a yida o lara ko sunata mo kam pat hama ba jotta yide jiragare dunya gorko wi mi do yidi debbo am debbo wi mi do yidi gorko am ko gorko man yida chorok o watta o yidamo dum fewre de gorko bo ko debbo man yida chorok o watta o yidamo yide man nakiside nde timmidai to kanyum kadi o yi wonay der hakkilo ni bi adama o andi Allah yida rewu go labbi o andi Allah yida mal bude en wonbe ko seje wonbe ha sera sera wuro tarde garwa tappobe jabba hokkobe ma layaji a habba sembe a habba gurol ha kesi amen nan go annabi jo habbina amen nan go imam malik ya wo julado o bamti be laari imam malik do mari gurola kesi ko asembe ko ma debbo imam malik do wada bamta sallabi mum lowa ha gasa mum amen nan gona mallima kuje yare yare uje uje surne surne do ananta dum hange ndam saabo en to den kam o wi wonay der hakkilo ni goddo wado kuje ji bedo ko Allah yida ko annabi jo yidani bawo man o wiya o yidi Allah be nulado mum kaydo kam wala bawo man modi boyi ilam arsadakalla andu jawmirawo handite lida ati ingam do wanare mako modi bolori yurmini men fayin o wi andu jangu Allah handite ngam do wanare mako annal hanifiyata andu dina milika dina lapka dina ka jabata chele millata Ibrahima dum dina annabojo Allah wiete Ibrahim noy dina man ka woni anta abudallaha wahdahu no ndewa jawmirawo fere mum mukhlisan alabino lauto mako adina dina ndewa Allah fere mum alabina dina do ngam Allah man tan nam hui kadi moy wiete Ibrahim o wi Ibrahim do kanko wiete beldidirawo jawmirawo teddudo mawdo Allah wi wattakhadhallahu Ibrahima khalila Allah jogiti Ibrahim do o beldidirawo ay o sobajo ami entim be biyata to be wi wayne khalili bi mana amima entim sobajo ma baddina do ma wa huwa al abul anbiya Ibrahim man o baba annabo en hakika inde mako wari
hano kuje dutte haguran gam yattagomo kadi ibrahima do o umri en kanko man ko o jogino dina labka kul wassala wazaka wasiyam wa ghairi zalika min sharai alislam imam ibn taymiya alayhi rahmatullah o wi dume on dewal to anda o wi dewal do dum inde mobunde to be wi dewal kala ko alla yidi alla yerdan kam patum dewal kala ko a wadata dum yerdina alla alla do yidi dum dum dewal mafhumul mukhalafa kala ko a wadata dum tikkinan alla alla yerdata dum patum geddal e do man dum dum e a wadata kongol wodi hunde to a rewiran alla be kongol ban wadugo subhanallah alhamdulillah do dum dewal nam wal amal e kude az-zahirati bangude ban julugo e nam wal batina kude chudide ban imana ko abernde nuddungo soynde gayali soynde maunitare kal khawfi ban kultorol do habernde wonata tabi adama hula ga en jawmirawo e wal khashiya e jota go do kulol man watta wakulu do man wakila go haqiqiya do do Allah tan bi adama wakilta wasala ba en tindinnane ba julde wazaka e itugo zakka go do wada dum ngam Allah tan na ngam jamaare garwa wiodo itta zakka wasiyam e sumae wa ghairi zalika itana bolwarum min sharai alislam hibgo e shariaji islama o wi mukhlisan lahu din do alabbino dina do ngam Allah tan do ay labbin go kugal mum munya dewal do ngam Allah bangido maudo tan tabi adama o baditina hautade Allah do o para unde fere na malaika jo baddina do na annabojo nulado na walojo na ginnawol na sheewujo wala hunde fere innama Allah tan o rewata ta o baditina hunde man fere hautade e jawmirawo subhanahu wa ta'ala wa bidhalika be bolwaru wadugo tawhidi labngi dewal labngal tan do amara Allahu jawmirawo umri jami'an nasi mobgal himbe fu himbe pat nase usafen nase mallumen himbe pat Allah umri be rewa Allah dewal labngal tal Allah o goto goddo woditina mo dewal mako annabijo bo kanko tan tokketedo ta goddo tokka ko luti gayna annabijo sallallahu alaihi wasallam ha daknugo be harmugo man amara Allahu jami'in nasi Allah umri mobgal himbe fu wa khalaqahum laha o tagi bibbe adama man bo ngam rewugo mo o goto ta hautanamo ta wannamo shirku ta yamal buden kama annabijo sallallahu alaihi wasallam man ata kainan au arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad bariya bima unzila ala muhammad sallallahu alaihi wasallam nabijo wi ko moy warani mal budejo ajo andudo gaybu ko wato goddo on gumejo o gomdini bude man ko wimo jangal ma do ni tam mi hebugo ma ni tam mi wadugo ma debbo do o hersumjo annabijo wi to ay amal mallum man yeccima bannina gomdini a hufranake be ko jippinama do annabijo sallallahu alayhi wa sallam ake feruan kam eto a salani mo bo o yeccima wi ka do kuje bude non an bo yayi annabijo wi do bo julde ma jabatake nyalde chapande nay amara Allahu jami'an nas wa khalaqahum laha kama qala Allahu ta'ala banu Allah bangido wi wa ma khalaqtul jinna mitagai ginnaji wal insa bibbe adama illa liyabuduni sinangam be dewami wa mana yabuduni be dewami do wahiduni be woditinami Allah o umri men wala ko otagi men enen be ginnaji fu sinangam be dewamo kanko tan mana en dewamo do en wada mo kanko tan dewete do ta en hautinamo be malaikajo ta en hautinamo be ginnawol ta en hautinamo be shewujo na annabojo na mallumjo na ustajo wala Allah kanko tan dewete do o wi kadi do man do bimana jawmirawo subhanahu wa ta'ala wato wi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun do bimana wato bi adama wala kujeji shirkiyat di fere o rewata o hautinta jawmirawo subhanahu wa ta'ala e wala nufa e waddina o wato wode ndemen do duniya do sinangam dewal man e wa a'zamu ma amara Allahu bi at-tauhid burdudum ko buri maunugo ko Allah umri men be mana dewal pat tauhid woditin gomo to bi adama do mari tauhid o do mari larude tauhid do ngam be tauhid do
kala ko huwata pat to bi adama do mari tawhid on julata ngam Allah to wari julugo wadi Allahu akbar moy wi mo waro jula Allah e to wadi Allahu akbar kam yeso moy woni yeso Allah to otiti funange otita cir funange to otiti funange do yeso moy woni wadi Allahu akbar Allah mawdo kala ko luti Allah kam pat o wala haje kanyu wari hadis annabi sallallahu alaihi wasallam to godo do jula o wadi ni o yesiti Allah wi amo jeyado am be moy a wondata burata mi to lori o yesiti Allah wolwana mo to o cikinde tati ni Allah tamo be julde mako ngam o hebtai wi go mako Allahu akbar do o famay yesu Allah be gonga woni do famay to ngam man to bi adama wari julugo wanda ngam Allah o julata do wiete tawhid nde ngam Allah do o wo'inan julde man wo'inan rukuere wo'inan sujudere o jangan bo dum on julde man o fama do kam dum farilla na dum sunna to wari itugo zakka itan ngam Allah kanko andi be jawmirawo mako dalnoi zakka mako yotti o itan o hokka dum bo ban jawmirawo wi na ba kanko o yidi ayi himbe do itta zakka amma no be yidi be hokkirto wiya na jawdi amna mallimo wiya se wayne o hokkata ko goddo man wato do dunke hokkego bo hokkata ko e to wari wato yawgo hijju baballe do o yaan dum lillahi hijju do na yawgo sanja inde a warta alaji feket alaji kam dum alada men tan to a warti be wima alhaji ma alhamdulillah to a mata yunde fere to be wima alaji ma alhamdulillah inde ma Musa ayi a warti be wi Musa a warti na suyi inde ma Abubakar ayi a warti wi mu be wima Abubakar a warti na suyi wonay automatique se be wiye alaji Abubakar sa konta ma way ha berna a warti goddo jabbayma ayi hijju a warti o yanam yeyi hijju mi warti o jabbayam dewal on a wadi yotta nga wari julurde do a juli a wurti se goddo wiye barka be julugo na a sumi a timmini se goddo barka be sumugo na wonay dole a itti zakati goddo wiye barka be ittugo zakara a wonani saro ma timmi la do kam pat amarai haji inna ma to do ya hijju ma do lilla ngam himbe do ya hijju do ngam sanjugo inde ngam be mbi'a yeyi kanyum estatiji ayan balle do estatiji fere fere min don kaaba kip be don Muzdalifa kip be don Mina kip nanon na se o holla himbe kanko do ni o don wato o yeyi hijju do robe bo to o yeyi hijju se o wada nyi'e to wari jalugo ma se o wangina heba be yiya nyi'e mako je o wadi do sina non fu na o hajja malina ma to be o warti be inde mako no Aminatu be Aminatu a warti na se o berna o yeyi inde amna hajja Aminatu mo yima se be doni hajja o kato be doni ma dum urfu dum alada to wodi ko amati hunde fere ni riyanas tiyato nam yete ngam man se imbe wata kilo to do do wiyete wadugo dewal ngam Allah ta amata hunde fere an kam inna ma ngam Allah wadi goddo mani ma do ton ma alhamdulillah goddo manai ma do ton ma alhamdulillah do wiyete tauhid wadugo hunde ngam Allah a wadata hunde bo ngam a wiya himbe bolwan kanyum Fudhail ibn Iyad rahimahullah o wi wadugo hunde ngam himbe wolwa ngam himbe mana do dum riya accugo hunde man ngam himbe wolwan bo dum shirku wadugo hunde ngam himbe mbolwa dum riya accugo hunde man ngam himbe mbolwan bo dum shirku se a wada ngam taabe wolwa do a wada to Allah umrima wala ko yali ma be mbolwi be mbolwai ta a wadi go bo si a wada lillahi ta a accha bo ngam be mbolwan to a wadi a yan ngam mi wada be mbolwa kam dikka mi wadai alhali Allah on umrima se a wada do o wi ko wiete wato hayru Allah rene hakkunde man a wadan a watta ngam Allah e wala ko yali ma to be felima bo do Fudhail ibn Iyad o arrafnin men do mando o wi wa huwa no kanyum tawhidu mando ifradullahi wajidin go Allah bil ibadati be dewal wadugo Allah o goto kanko tan dewetedo subhanahu musene wodani o wi kadi tawhidu do halunga arabiya wadugo hunde nde wore
e istila bo wadugo jawmira o goto ha dewal no en dewa mo fere mako ta en hautana mo ko sedda ta en hautana mo be annabojo nulado ta en hautana mo be malaika jo mako baddinado ba jibril mikail imbe to be wari torugo alla be hauta wato jibril be mikail ban wato ko larini wato faida di fere katum meje fere atama bere be winda do allah be winda do muhammadu do jibril do mikail be wadda haje goddo man ha chaka do wiete shirku billaman inde allah dari foti be muhammadu inde allah foti be jibril foti be mikail do bo be wadda haje ma alari alaman do wiete shirku billah kugal be nyobba be hokke be wi windu a winda a winda a winda a winda imma surna bawman imma yara aje mayaba aje jalbu a hosi shirku a wadi e ba wada jalbu to wadugo inde man fota be inde allah wala ko sendirta dum wadugo masalan jotta allah muhammadu babe windata nanabani kala de inde allah wadi kam pat se atawa waw wonan je sendurgo hakunde dum dum inde allah be muhammadu kanyum ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah to atawi inde allah do ha inde annabi jo wara do waw sendirandu se hunde sendira hakunde inde allah be tanama ko be inde fere amma katumeje be ngadata be kabba katumeje fere fere an kabe dokkama be hosa inde jibril be wi'a tasba inde mikaila tasba inde annabi jo gobo tasba inde allah gobo tasba haaji ma gobo tasba a wi kambe on mallumen gonga o wi'ete mallumen dampara yawobe amabe kambe wi'ete himbe yawobe ha dampara to ngam man o wi kadi na malaika jo baddinado na wato annabojo wato nulado wala ardido bo o wi ko ardido bo be kawtata inde mum be allah ba firawna go wala wato lamido bo hibgo e goto der takle bo bal jawmirawo o wajjidake fere mako ha dewal bi adama yidan yide allah do fere mum latata bernde to o mauninan allah fere mako mauninta bernde mum ko tokkata fu tokka bawo to o solanan o solana ko woni ya allah wiyete aljanna to o hultora ko woni ya allah wiyete yide o wiyete yite do on wiyete wato e tauhidi modi bolori wi e tauhidi bodo senda jebe tati tauhidi dum dum do senda jebe tati bimana na ado himbe bidia famai na to awadi banindo a sendi jebe tati dum fiku won tawido do fame do sendi jebe tati tauhidur rububiyya burna kanjum qur'an ayaji man waddi wakati be don makka tauhidur rububiyya do enen be tana julbe ngam to ajemi kefero moy moy on tagimo o wiyete allah moy on tobnata yende o wiyan allah moy on tagi samanji beler di allah e moy on dewetedo jesi dewetedo lawru mako bo dewetedo na do kefero to do do be wala tauhidul uluhiyya kambe endo foti be mabbe tauhidur rububiyya be andi rabbu mayno dum allah yedino dum allah riskino dum allah tobno yende dum allah ko dum e wiya die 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 amma ta kato be wari rewu godo be rewata allah tan be rewan lawru mabbe go be rabe dara be yurmita be mboka be rewan jesigo be dona inde do on wiyete shirku billah ngamanenen julbe seen sendida tauhidir rububiyya do he atana sungo goddo aljanna o ka heferbe bodo andi sey amara tauhidul uluhiyya wakati man alla fere mum kanko tan dewete do ha al uluhiyya e wanin asma wa sifat bo bimana ta goddo hautana alla ha inde mum banimbe faida di miyetima ko do wara huya o hokkima ismu inde alla aya tasba ya razzaqu ya razzaqu ya razzaqu do fuddam sautere to a sauti taaje mako wadi ngam annabi jo meday faidu ko goddo banin imam maliki meday faididgo wala be hosa be wi tasba razzaqu mana wurtina temere ko 313 do dum ilhad ngam allah wi walillahi alasmaul husna fat'uhu biha wa dharil ladhina yulhiduna nasma'i to awari a hutiniri de tanano annabi jo hutiniri do dum ilhad letta go inde allah
ahosi ya rohu utinirade bana nabijo utinirai nabijo dotora Allah ya hayu ya kayum biramatika astanghis Allahumma inni asaluka bi anna laka la ilaha illa anta alhanan mannan ulowi inde hanan be mannan ya dhal jalali wal ikram lowi inde dhal jalali wal ikram Allahumma inni bi asaluka la ilaha illa anta alahadu samad inde ahadu be samad wariyari wa ya arhamar rahimin waddi inde Allah ya arhamar rahimin bawo yecca haje mako gaman tawara hosa inde man ado tasba habe wiye be faydima ya ladifu dum lekki pewri ya wahabu mabbitan dokkal ya razzaqu dum riskinan do dum ilhar ha inde jawmirawo subhanahu wa ta'ala o yi wa azamu burdum maunugo manaha anhu ko Allah hadito mana shirku hautan gomo wa huwa no kanjum ta anda shirku do da'watu ghairihi rewugo tana mako donugo tana mako to adoni do arewi addu'a wal ibada rewugo tana mako ma'au hauta de mako hautu go tana mako be mako ban hefer be wadata wala in salta man la o be wiata ma na'buduhum illa liqarribuna ila allahi zulfa bembi wala ko be ndewiri labbi sinangam labbi man badditina be ha jawmirawo badangal to ajemi be kwadi be rewata labbi do hakikata nana lawru be rewata bembi be tokkiri lawru do ngam lawru yottina be haaje mabbe ha Allah to kanjum do do be hauti Allah be tanamum lawru bo do mari estati Allah to kanjum o wi ashirku wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu rewugo donugo tana Allah hauta de mum wad dalilu hujjabo qawlu kongol Allah ta'ala bangido wa'budullaha rew Allah wala tushriku bihi shay'an ta hautine jawmirawo subhanahu wa ta'ala ko sedda rewu jawmirawo ta hautunumo ko sedda ha dewal man kadi shirku dum jawmirawo hallini dum derirabe annabi jo sallallahu alaihi wasallam ngenda mako makka do dubi 13 pat hala tauhid na banimbe doggata ala tauhid mere anka afamata ko wadi annabi jo bonni be bandirabe mako do funa o mbari goddo ameri nan go mbari goddo na amen nan go wujjina amen nan go zambi goddo na o jeni na o yari giyana o wari o rentini be ko be kuwata man ha be nufi mbaru gomo be nufi habbu gomo be nufi wurtun gomo wuro be tappimo be mustimo ngam o wibe ta be rewa ko be ndewata do ta be kabba ko be kabbata ta be yara ko be yarata ta be bila ko be bilata ta be yamal bude en do don wari o rentini be bappa mako Abu Jahli wimo tabbat laka ya Muhammad hal kere wodani ma ya Muhammad ali hadha jamaatana bappa mako derdirawo baa mako be bondi mere annabi jo bonda be bappa mumna kuzengen mako be bondi hefer be makkaro be pat be ngida annabi jo be min medai nanu ko ka waddi do hala kisa labbi temere tati be chapan jego min mari asudu kabaro pat awi amin acca min dewa Allah goto tan do noy min torirta Allah do kana torndi Allah wala do man do na dum banni min fini min tawina do wadi be bondi be annabi jo be wi be jabata fini tawi do o buran baba en mabbe hakkilo na ni ka bappa ma baa ma ko fu nasti yite na mama ko do buran dum hakkilo na do be wiata aburan Abdul Muttalib na do on be wiata mo be accata dina Abdul Muttalib be wi Abu Lahab atarnga buan dini Abdul Muttalib o wi kay o accata o mayido dino Abdul Muttalib to shirku dum kanjum be man waddi habri anana be habi konu Badar dalila shirku dalila man be wadi konu Uhud dalila man fatu Makka kala ku anani wato kuje maude maude wadi do pat dalila shirku billahi Allah rewe fere mum ta o hautine do manon be sali be do fotti be mako julu godo be do jula kambe fu wodi no be julirta be do fotti be mako sumu godo billataabe be do fotti be mako sadaka do dum boddum be do fotti be mako endugo keddudo boddum do wan go saaro endo boddum be do fotti amma be fottai be mako dewete do goto tan labbi temedde tati be chapan jego do pat be namadum be wartira Allah goto do be salanimo do kambe jabata be acca bile bile
be acca takke takke tasbe tasbe ure ure surne surne nam faida faida be wi kaido kamin jabata nana an feni mallum do on waddi bondinde hakkunde annabijo be quraishin fen nana hala sumugo nana hala do wan gosaro nana hala kedde nana hala sadaka do kam patbe do gada digo waray fu amma wari o yibe on acca ko ndewata on acca yo gamal budendo on acca wadugo shirku on acca siri do on be chali wadugo alla goto kanko topnata kanko mainata kanko riski do ka patbe do andi amma kanko tan dewetedo wala dewetedo fe do kambe jabay be waway to gamman jango en dum mitan e wa izagi lalaka modi boyi mal usulu salasati lati yajibu ala linsani ma'rifatuha en dum mitan do ton jango en adda en prolonga sedda ha deftere man hedde ko sawere warande inshallah vendredi man warta dum riyadu salin banane jeudi man bo warta dum usulu salasa man kadi derrabe Allah famnu men tawhid Allah wadu en yida tawhid be tawhid do on biyada ma hebata dina labka be mano hebata imana ku sembidi dum o wurtan hala be wadan ni be wiyan ni be siran be mbaran kado mari taw wala ko yalima be do dalila huli huli man wadi biadama fotay huwa dina sam do sahabo en fami to ado mari tawido ayyan ko dume fotinte kal wala hunde a hulata sey jawmirawo ko ko yalima maru go tawid lamdion hollete ko ko goddo foti wade goddo do fotay wato wade komis kala zarra sey ko Allah wadi do sey tawid yotti famtun goma goddo haltine tawhid on wala ko yalima e barete be sirete be waddo do pat a andi wala ko wadete do a fotay a nuddina banin seto do mari tawhid ko a wi a nuddini a jabata amma to do mari tawhid do a wadan dum ha bernde ma wala ko yalima maru tawhidi ma labdi annabi jodo be pat mabbe wala ko be kabdai ndi do mari tawhidi be Allah o jongit Allah isnimo ibnu taymiya zaman ma ko do wala siro be waddai wala himbe sharru en be kabdai koko be ngadimo ragare man ni kaydu be mbawi tan be lowi mo dangai do ka kaydu be wadinmo ala amido nde o do dangai man do bo o wito o wi min ami woni dangai do mi bernanta ala amido o wi ko nastimi am dangai do mallumen bandirabe am malbuden yeddube Allah be holli lamido be do gonga lamido kam nane ma do yerdi be tammi be himbe gonga fatao mabbe on lamido jabi yari mo dangai wondo to lamido andino be wonai do gonga lamido jabantabe ha o wari mayugo mayugo mako weli o innal muttaqina fi jannatin wa nar fi maqadi sidqin da malikin muqtadir do on o jangiya dangai o mayi wallahi yende o mayi wuro mabbe hebai defi yende man be wi be medai larugo janaiza ha duniyaru himbe duudi ba janaiza ibnu taymiya zaman man wala wato ngam o do tawhid man o habi o windi defte fere fere do himbe bidia kanjum be ngida ala ibnu taymiya be wadi ni o raddaina wala wala dina ko ndey yende a raddainan hunde de himbe wadata wonaya dina be konnete ko awazata an a huwo non an ka pratiko non himbe do honnete to ngam man biadama o wona do dina lapka ngam kala bone biadama yari kam pat duniya do dum petel lahira wiete garanti jawmirawo famnu en tawhid Allah wadu en yeda do tawhid en maya do tawhid Allah wadu en der himbe tawhid Allah wurtun men der shirkuji der siriji der sarmeji der tasbe tasbe jabbe jabbe bile bile takke takke do pada la wurtun men der ton jawmirawo bamtu sunna annabi jo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayla ibnu kafiraku be bidia hadina islam subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.